Salam, salam. Salamu aleykum. Nawna Selli depuis Conakry. Bonjour, bonjour, bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, nous allons aborder un sujet très important, c'est-à-dire le problème de couple. Voilà, vous êtes sur la page de Nawna Selli depuis Conakry. Bienvenue sur la page. Voilà. Il y a des règles qu'il faut connaître impérativement pour pouvoir être en paix avec madame ou monsieur. Il faut construire votre couple. Ça se construit, le couple, ça se construit. Il n'y a pas de hasard. Meɗen salmina on nokku o ka wonɗon. Amadou Diallo, Lukman Ba, merci d'avoir participé. Hannde toɓɓere men nden ko yowitii ko fii muskilaaji ɗin ka dewle, problèmeji ɗin ka nder dewle. En aray aborder quelques problèmes ka tawata gorko on anndaa sonnaajo on, sonnaajo on anndaa gorko on. Ka tawata gorko on himo hoolii piiji tawayɗi waawataa wondindinde mo e bane Aadama. Tawa sonnaajo on kadi no hoolinaa piiji ko tawata o waawataa wondude e bane Aadama. On appelle ça les condamnés à mort. Hein, ce sont des condamnés à mort. Yimɓe tawɓe ko hay waaju wiigol joɗɗinayɓe yewta, c'est pas la solution. Merci Dansoko Mamadou Siré, Thierno Diallo, merci. Toujours là. Merci Thierno. Ko honɗum woni haɗude e dewle ɗen moƴƴa? Ko ɓay yimɓe ɓen no jombindirde tigri tigri, ɓe yaande huunde nde ɓe anndaa. Ko ɓuri heewde ɗoo, si goɗɗo no fokkitande golle, o ƴettay tan, o ɗaɓɓa renseignement, o ɗaɓɓa ko faamina mo fii muuɗum, maa o tefa ɗoo yo yahande huunde nde. Mais si tawii tun enen ko dewgal, on laisse les autres faire. En accay woni famille on occupoo e mum ton. Enen hiɗen occupii e golle men. Ɓe ƴettoy, ɓe waɗa ngal dewgal, ɓe ƴetta ɓe yimɓe ɗiɗo ɗoo non, ɓe ɓannindira. Gorko on préparaaki fii wondugol e debbo. Hein? Debbo on préparaaki fii wondugol e gorko. Explosion waɗa, fetta, ɓe ƴetta ɓe kadi, ɓe adda, ɓe fuɗɗoo ɓe ñaawirde laawol diina maa laawol aadaaji. Ça marche pas. En aray aborder on sujet ɗon. Merci Fatoumata Binta Diallo, Diallo Boubacar, bonjour. Fii honɗum créer ngurndan, moƴƴin ngurndan, tawɗo nder on ɗon ngurndan, tu te sens bien. C'est ça le couple, c'est-à-dire tu crées une vie à l'intérieur de laquelle tu te sens bien. A waawataa non ɗum ɗoo goɗɗo goo waɗantaa ma. Esiraaɓe mon ɓen waɗantaa ma, ɗimmooɓe mon ɓen waɗantaa ma, ceernooɓe ɓen waɗantaa ma. C'est-à-dire, c'est un travail purement personnel. Ko gorko on o waɗay, debbo on o waɗay. Je vous ai dit ici que le paradis, ça se crée. Le paradis, ça se crée. Créer une vie à l'intérieur de laquelle tu te sens bien. Ay ɓe ni créer, créer ko ya remu. Ko ya remu. Ko honno soñirta ko a remaali? Sa alaa remude kadi hiɗa remude. No hiɗa mari jardin. Sa waɗaali huunde ka jardin, hiɗa waɗi ton kadi goɗɗum. Parce que hiɗa acci ko woni ton ko yo mawnu. Mais tu te plains pourquoi? Tu te plains pourquoi sur le résultat? Si tu n'as fait aucun travaillement, ko ari wo ko ya jaɓu. Wonaa ngurndan nanndintinagol. Pas une vie qui paraît bien à l'extérieur. Wonta suko ɗum anndina de. Ko ɗum waɗi acte mariage on, a yi'ay gorko on no wona fake. Fake ka yewtere. Debbo on no wona fake fenaandeejo ka yewtere, ka yaltitande. Parce que ko ɗum jannaɗen. Hiɗen janna ko moƴƴi kon, mais en jannaaka wonugol moƴƴuɗo. En fof hiɗen anndi ko honɗum moƴƴi, ko honɗum boni. Hiɗen janneede ɗum bimbe kiikiɗe. Mais en alaa ka ekkiteede waɗugol travaillement fii yaa wonu huunde nde. E ko ko wonuɗaa kon tonotoɗaa. Naa ko annduɗaa kon. C'est impossible. Ko ɗum waɗi si no jombindiren mo kala no yaltude waɗa fake. Gorko on no waawi, no fini, no waawi yewtude. Haala kan no ɗaati, ɗa anndi ko ɗum debbo yiɗi. Debbo no fini, no waawi yewtude, no waawi jentaade. Mais pourquoi maintenant, après le mariage, hein? C'est des animaux qui sont ensemble. C'est tout simplement parce que gooto kala e ɓee ɗoo waɗaali ko wiyetee kon formation personnelle. Je vous ai dit que ça se crée. À l'intérieur du couple, la paix, ça se crée, c'est un travail. No wonɗaa yaltirde ni bimbi golla, fii wota wirto, fii facture ji maa ɗin, yaa yoɓu ɗi. Ko non duwaɗaa gollirde, fii yo couple maa on ɓuttu. Merci Amadou Saïkou Bari, Mamadou Bayla, Mariam Sow, Djanabou Bari, merci. 50, on va commencer. Partagez-moi la vidéo. D'autres en ont besoin. Voilà, aujourd'hui nous allons aborder les problèmes de couple. Diallo Medbi, ça va, ça va, tout va bien. Diallo Thierno, merci. Là, bientôt on va commencer. Je salue tout le monde. Meɗen anndintiɗa arɓe ɓen kesun ka page amen. You are welcome. Ko saɗi ko tooli. Menen ɗo ko senndodagol e miijooji. Men weelaaka, men yurma. Heen kadi alaa ɗo. So a tawi ko wona yewteede kon, c'est important, bienvenue. So tawi ko wona yewteede kon, c'est pas important, tu peux nous excuser. Merci. Voilà, nous sommes à 56. MM Diallo, merci. Alpha Habib Ba, merci. Si ɗa faala yo couple ma on ɓuttu, il faut écouter cette vidéo. Il n'y a pas de hasard, mon frère. Kala ko yiɗa ka couple ma hannde, c'est un résultat. C'est un travail que tu as fait. Parce que travailler n'est pas travailler aussi, c'est travailler. Voilà, on va commencer, nous sommes à 61. Yo Allah arsuku en ɗo ko yewten ko wondi e faayida e nafoore. Jooni si on taskike hannde, bien sûr, mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo, hari en wi'ay jiwɓe ɓen forcete woni okke. Ɓe fillito. Mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo, ɓe wi'eten ɓen fina, jannga. En wi'ayno jiwɓe ɓen forcete woni okke. Naam, ka Islaama duwaaka forsude debbo okkitiraama. Mais en waawaali yiide hikma wonɗo ɓaawo golle maɓɓe ɗen. Ko ɗum waɗi neeniraaɓe men ɓen, patiraaɓe men ɓen, jombaaɗo ka dewgal mum wo ko ɓuri heewde, ko ɗon o heɓata ɓiɓɓe makko ɓen fof, pet maɓɓe, ko ɗon kadi o maayata. No fanɗi debbo anndoowo worɓe ɗiɗo, so wonaa hara moodi makko feƴƴini, no fanɗi. Ko honɗum wonnoo fii ɗum? En réalité, Mawɗo on waɗay woni, makko ba on waɗay woni ko wiyetee kon travaillement, atto jiwo makko on jombeede. O waɗay woni gollal, c'est que o ne'ay taw ɓiɗɗo makko on. Taway ko wii mo jonngal ne'ugol ɓiɗɗo makko on, naa sawru ndu annduɗen ɗum. Ko haqqeeji ɗi o duwaa jonnude sonnaajo on, ko ɗin o jonnata yeeso ɓiɗɗo makko on. Jiwo on yi'a neene makko no ittaneede dépense. Jiwo on yi'a neene makko no etaneede maaro e foññe, no waɗanaa beemal. Jiwo on wi'a si gorko on no aanani sonnaajo on. Jiwo on yi'a kala ko gorko duwaa waɗande debbo, ben makko no waɗde. Ko neydi. Jiwo on yi'a ñande okkitirte torotooɓe ɓen, ko ka ben makko arata. Ko ben makko okkitirta. Jiwo on no anndi responsabilité familiale on, ko gorko on jogii. Gorko on kadi waɗa ko wiyetee kon travaillement. O jiwo ɗo ekkito kala ko debbo duwaa ekkitaade nder suudu. Kala, kala ko debbo duwaa ekkiteede nder suudu. O ekkito kadi kala ko gorko duwaa ekkitaade. Fuɗɗande ma e remugol, e jokkugol daabeeji ɗin. Golle doole fop ko gorko watta, a yiyay o jiwo no naɓe, no naɓore. Si wo mawɗo on fokkitii ka ngesa, o ƴettay jiwo on, o naɓora. Jiwo on yi'a ko haa honto ben makko woni lettaade. Mawɓe naɓorayno jiwɓe ɓen, kenen ɓe yi'a ko honto ben maɓɓe woni liilaade, fii yo neene maɓɓe, fii yo ɓeynguure maɓɓe nden daɗu hersa. C'est très, très important. Ko ɗum waɗi neeniraaɓe men ɓen, ɓe woni e dewle maɓɓe, ɓe heɓi ɓiɓɓe barkuɓe. Ɓe heɓi ɓiɓɓe ngayuuji. C'est ça. Parce qu'il y avait le travaillement. Gorko on kadi, si jiwo on hewti ka jombe, ɓe ɗaɓɓana mo moodi mo o foddi e mum. Ko honɗun ɗaɓɓangal mo moodi mo o foddi e mum? Hiɓe anndi no jooɗoraa non. Hiɓe anndi mo kala no ne'iri non ɓiɗɗo mum. Ɓe jaɓataa neɗɗo mo wonaali jon galle ka galle mum jomba ka maɓɓe. Worɓe buy naa jon galle. Si ɓe anndi ɗimmoojo maɓɓe dankotaako ɓeyngu mum, ittantaa mo dépense, piyay mo biggal mbabba, ɓe jaɓataa ɓiɗɗo on arana ɓiɗɗo maɓɓe. Ɓe jaɓataa. Ɓe ndaaray baaba laawo, ɓe ndaaray neene laawo. Si ɓe anndii debbo no mari moodi mum, no fewjande mo, ko kanko woni ɗi 112, gorko on ko gorko pampes, ɓe jaɓataa ɓiɗɗo on gorko, ɓiɗɗo on debbo ara ka maɓɓe toro ɗon. Il y avait un travail. Il y avait un vrai travail. Sa ari fii sonnaajo ka maɓɓe, ɓe nawa men nani, men jaaboto on. Ɓe fuɗɗo ki sallandaade, ko ɓiɗɗo hombo, ka hombo o iwi, ko honno o wayi, ko jikku honɗum o jogi. Si ɓe nani tun innde ben makko e neene makko, kamɓe lanni, ɓe anndi ko honɗum non, ko produit honɗum, c'est quelle qualité, koye compagnie hombo o jeya. Compagnie ji ɗin fof wonɗi waɗde ɗo télécom, hiɗen anndi ɗi, hiɗen anndi vitesse de réseau majji. So a innama ɗo, ya yaw ƴetta compagnie, a faalaɗo waɗde connexion rapide, hiɗa anndi ko mbo doganta. Ko noon ɓe wonirno. Il y avait toujours un travail. Ko ɗum waɗi jiwɓe ɓen, hay si ɓe forsi ɓe, e misal, ɓe forsanaali ɓe, ɓe suɓani ɓe ka ɓuri e moƴƴude. Ko enen yi'i ɗum forcé. Ɓe suɓani ɓe ka ɓuri e moƴƴude. Jiwo on si yehi, wallahi, wonduɓe ɓe gaccondira. Mais ko ɗon o wonata. O jiido ɓiɓɓe makko ɓen, Allah waɗa barke e makko. Jooni non, ara en concept men on hannde. Ka tawata a immoto, yaha tawa jon galle. Yaha tawa jon galle. Inna, "Assalamu aleykum. Ko min ɓiɗɗo kaari, iwɗo e leydi kaari e galle kaari. Miɗa yi'i ko mi faalaaka mon ɗo, jiwo mon kaari." Inna a bonni, a yiidi e neene makko. Inna a mi yiidaali ɓe, ɓe inna a bonni. Hiɗa anndi ko ɗon yawɗa jombuɗa jiwo ma. O inna kanko hunduko makko alaa ton taw. Yahu yiida e neene jiwo on. E jiwo on yiidon ton, kala ko fottanɗon himo ɓaawo mo. C'est-à-dire, anndu no jombirɗaa jiwo maa on non. C'est très important. Anndu ko hombo okkuma. Jooni non an ko on hoolorɗaa yo lannu problème on hakkunde maa e ɓeyngu maa on. C'est pas un homme. So a anndii ko esiraaɓe maa sonnaaɓe ɓen okkuma, ko ɓen woni jon galle, kori anndu ko ɗon woni point on. Ko ɗum kala dewgal hannde ngal tawata sonnaaɓe ɓen, neeniraaɓe ɓen, yiiɗal ngal moƴƴata. Ngal moƴƴata. Parce que la fille est déjà condamnée à mort. Emo ne'ira neydi, l'homme n'existe pas. C'est la femme qui existe, c'est la maman qui existe. Donc, so a ari ka ma, tu dois disparaître, fii yo wondu. Tu dois disparaître, tu dois rester une personne sans décision, fii yo wondu. C'est ce qu'elle a connu. C'est ce qu'elle a connu. Donc, c'est une fille condamnée à mort. Oɗo anndaa so wonaa biro makko. Si tawi noon annaa a gorko waɗoowo travail ma, c'est tous les jours des problèmes. Ma ƴetten de l'autre côté. Jiwo on ara tawa gorko, tawata mawɓe mum ɓen piyay neene mum haa naata ka ley danki. Debbo on alaa hay e fanɗude konngol ma, haqqe mum jonnitataake e suudu. Donc, lui, il a été éduqué en tant que maréchal. Gorko ko maréchal. Si an jiwo, on ƴetti jiwo mon, on addi, on jonni oɗo marɗo grade maréchal, anndi capitaine. Misal, si Allah wi'i en ɗo jooni ka Qur'aana, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa." Worɓe ɓen waɗaama capitaine e hoore sonnaaɓe ɓen, mo kala faamiray e situation mo woni e mum on. Ko ɗum inni on Qur'aana on. Mo kala faama e Qur'aana on e alhaali mo wonɗaa e mum on. Position ka wonɗaa ɗon, ko ɗon wonata faama e Qur'aana on. Kono noon, si Allah faaminiima Qur'aana on, haray ko faamu makko on tigi ɗo jonnuma. Kono an no faamirta noon Qur'aana on, ko ɓuri heewde kon, ko position ma on yaltinta. Anndi capitaine jo bateau, ko kanko ƴettata plan ka yahete ton. Ko kanko organisata gollooɓe ɓen no wonirta e nder bateau on. Ko kanko organisa ko honto ɓe darotoo ɓe fowto. Ko ñaameteeji honɗum naatata. C'est ça, c'est le travail de l'homme. Tu donnes le plan et puis la femme exécute. C'est une entreprise. Ko ɗum Allah faala en sifanaade. Mais malheureusement, woɓɓe remplace, parce que capitaine no mari goɗɗo wonɗo dow makko. Si gorko on yamiri debbo yo waɗu goɗɗum ko tawata wonaa ko yamira, naa ko moƴƴani ɓeynguure nde, debbo no waawi winde laa, ara o ɗoftaaki mo. Si gorko on yamiri goɗɗum ko tawata bonnay intérêt debbo on, bonna mo cellal ngal, bonna ɓiɓɓe makko ɓen, bonna diina makko ngal, bonna dimo makko on, debbo no waawi wiide non. Capitaine jo on goɗɗo kadi no dow makko, c'est hiérarchie. Mais si goɗɗo wiyaama noon ko maréchal, si a wi, si maréchal jo yamiriima goɗɗum, si a yeddii mo waawi yaltinde pistolet on o felle. C'est-à-dire ko dernier grade, yewto wala. Donc si yimɓe wonday, mo kala sacrifié goɗɗum. Je répète, si yimɓe wonday, chacun va sacrifier quelque chose. A waray goɗɗum e ma, fii ya waaw wondude e goɗɗo goo. To négo, guddankaaku ma, bewre ma nde, dimankaaku fenaande mo jogiɗaa, ta personnalité fausse que tu as créée, you have to kill that person. A waray on ɗon si waawaa wondude e goɗɗo goo. Woni ko a debbo, woni ko a gorko. Pour rester avec une personne, tu dois sacrifier quelque chose. Tu dois laisser tomber quelque chose. Voilà, jusque-là, mi anndaa si no faamaade. Nous sommes avec les condamnés à mort. Mi annditina on ɗo, J'ai reçu un couple dans mon cabinet pour une consultation. Anndi enen ɗen sikkude nawnaare ko pali tun e tifoyde e ɓuuri, ma jinna e ko nannditen non. Jikku bonɗo ko nawnaare. Jikku bonɗo no wona sombo tawa a waata wonde e ɓeyngu ma, a waata wonde e ɓiɗɗo ma, a waata wonde e goɗɗo. Mais an a anndaa no boni. C'est des maladies. Mais malheureusement, tuma kala dewle ɗen jiiɓi, hiɗen haɓɓiti dewle ɗen moƴƴinirte no anndirɗen non. Soit yawgol ka famille, ma yawgol ka ɗimmooɓe mo, ma yawɓe yimɓe wawɓe mo mooɗon, ñaawe. No woodi ko ñaawetaake. Deux condamnés à mort ɓen ñaawetaake. Ko yo ɓe ñawnde. Misal, Islaam wi'i si yimɓe ɗiɗo haɓi ka dewgal, ɓe ndaari ɓe tawi waata gasude, hiɓe waawi contactude yimɓe ɗiɗo nunɗuɓe, gooto ka gorko on, gooto ka sonnaajo on, ɓen ɗon jooɗo fii wota gunndooji ɗi yaw. Mais ko hombo Allah wi'i ɓee ɗo? Ko julɓe Allah wi'i. Est-ce que nous sommes des musulmans en réalité? Ko julɓe Allah wi'i. Ko homɓe woni julɓe? Gorko julɗo ko on gorko annduɗo ko bane Adama o jombi, on bane Adamajo no mari haqqeeji e hoore makko, wiyetee kon droit. Imo daranii ɗin droitji. Ko honɗum woni haqqe debbo e hoore gorko? Yaha e lanndo imaamuɓe men ɓen, ɓe sifanto mo. Honnugol mo, dépensugol mo, ñawndugol mo, jontugol mo haqqeeji makko dankiyankooji ɗin. Teddina esiraaɓe mum ɓen. Ko haqqe mo négocietaake. Donc, on gorko wonɗo jontude oo ɗoo debbo ɗii ɗoo haqqeeji, e haqqeeji ɗi debbo doit jontude gorko ɗin, wota wattutu moodi ma e gorko goo. Wota moodi ma ƴettu décision moƴƴuɗo, mawɓe ma ɓen ƴetta décision, acca décision gorko ma on, yaha rondoɗa décision mawɓe ma ɓen. Ça marche pas. Décision moodi ma on no hecci décision neene ma. Décision moodi ma on no hecci ila ñande jomboɗa décision ben ma. Ɓattondira. Ko décision moodi ma on, ko yamiroore moodi ma nden woni dow. Ko hecci yamiroore moodi ma nden wo ko yamiroore Allah. Si moodi ma non yamiriima ko lundi, sharia on ko lundi, ko moƴƴi kon, hiɗa waawi mo yeddude. Mais si tawi décision ji ɗiɗi ardi, décision iwruɗo nder moodi ma e décision iwruɗo extérieur, ƴettu décision moodi ma on. Sa ƴetti décision iwruɗo extérieur on, ɗum no waawi lancude dewgal. Moodi ma no waawa ma accitirde sabu ɗum ɗon, ko dégager complètement. Tu n'es pas une femme. Jooni non, o gorko ɗo, fii mo inne Muhammadu Umar Ali Wuuri, Teli. Ɓeyna ko julɗo. Julɗo, c'est un travail. C'est un travail, c'est pas un nom. O debbo ɗo fii mo inne Binta, mo inne Sira. Ɓeyna ko julɗo. Si problème yani hakkunde maɓɓe, ɓe ƴetta ɓe, ɓe inna ɓe ñaawiray ɗum laawol diina. Ça marche pas. Marsata. Si tawi ka couple maɓɓe ɓe alaa gollitirde, mo kala alaa waɗde haqqeeji o, c'est pas la peine yo joɗɗin ɓe ñaawoore. Gasata. Gasata. An a ustaas, a imaamuujo, a cetta naatu e mum. A yahay haa dewgal ngal bona. Ça marche pas. Fondation alaa. Donc, j'ai reçu ces deux personnes, le couple là. Mi joɗɗini ɓe dans la consultation. Mi landi gorko, min, ça fait combien de fois, c'est ko a wayri jalinde ɓeyngu ma combien de temps? Ko honde tuma wayruɗa jalnude o? Parce que gorko no doit jalnude mo ɓeyngu mum au moins trois fois par semaine. O jala haa o tuuta. Ko honde tuma wayruɗa ɗum? Gorko on rutti jaabi, na ɗum jombiri mo. C'est la consultation. Jaabowol makko ngol holli lan, c'est un maréchal. C'est un condamné à mort. Na ɗum jombiri mo. C'est un commando d'élite. Debbo inni, "Ah, Cheikh, change landal ngal, lande mo façon ngol, lande mo ko honde tuma o wayri lan piyude." Ko ɗum landoto mo, na jallugal. Ko honde tuma o wayri lan luubaade. Ma ko honde tuma o wayri lan wullinde. Lande mo, ɗum ɗon o waawi on sifana, mais ɗum ɗa o waata sifa, parce que na ko wande. Après, mi landi sonnaajo on. Min ni ko honde tuma wayruɗaa weltinde moodi ma? Surprise. Parce que debbo no waɗa gorko surprise. Debbo rutti jaabi, "Min kan, ono sikkude, mi yanganta ko nene an." C'est un condamné. Condamné ɓe ɗiɗo. Ɓee ɗo ñaawoore alaa toon. Consultation on yaltini ko condamné ɓe ɗiɗo wondi. L'homme, c'est un maréchal. Mo jogii faamuuji très, très dangereux. Debbo on, elle est dispersée, elle est manipulée par sa maman. Si a jombaama, hiɗa doit yanganaade biro ma. Hein? O yejjiti hoore makko, o yejjiti moodi makko, o yejjiti ɓikkoy makko, o yejjiti haqqeeji ko wiyetee dewgal. Maintenant, elle est connectée à quelque chose de l'extérieur. Moƴƴinta dewgal. Donc, min ni ɓe tigi tigiri, il y a un grand travail à faire. Debbo, gorko no doit waɗde formation à part, debbo on waɗa formation à part. Sinon, ça ne va pas marcher. Gorko wi non, kanko be ɓe ñaawa, be ɓe haala, ko kanko mari goonga, debbo inni be ñaawe, tawi. Donc, si a naati ɗon e ñaawoore, ko hiɗon ñaawude gorko on fena e hoore debbo on, debbo on fena e hoore gorko on, sakkitoron dewgal ngal boni. Ñaawetaake ɗon. Ñaawetaake ɗon. Gorko no fewti funnaange, debbo no fewti hirnaange, ñaawetaake. Ko tuma tawi kamɓe ɗiɗo kala hiɓe fewti nokku ngootu. Mais ɓe alaa yiwde huunde wootere ko ɗon ñaawetee. Haa anndi ɓe fewti nokku ngootu. Inna hino, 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 haa ɓe yiya. O ɗaɓɓitoo ɓe lewru. Mais oya no fewti ga, oya no fewti ga, inna a hollay ɓe lewru ndun ko fenaande, ko naafiqankaaku. Malheureusement, ces deux condamnés à mort sont partis. Min ni ɓe, min mi ñaawata hakkunde mon. Je suis pas un juge. Je suis un thérapeute. Na mi juge jo. Moi, je suis là pour vous guérir. Sans médicament. Haa debbo on annda ko gorko on, o duwa fewtude mo, o jonta mo haqqeeji ɗin. Haa gorko on annda, o iwa maréchal yaagal, o arda bete capitaine, o annda ko goɗɗo wondi e mum. Ngal dewgal on sakkitori ɓe ñaawoyi haa ngal lanci. Un beau matin, madame m'a appelé, mi naadaama edda. Voilà. Ko honɗum naaduma edda? Min ñaawoyno haa ben an inni tigiri tigiri, ɓe jaɓiti yo min waynondir. Ɓe waata haala kam. Ɓe condamné à mort ñaawetaake. Ñaawetaake. Si goɗɗo yehi justice, o rewi instruction, o renvoyama ka tribunal, o ñaawama, tappama, signama, selon la constitution, c'est un condamné à mort, perpétuité. An hiɗa mari yewtere nder ton. On ka kaso ko yo yewte, o yewte, o yewte, o yewte haa o ndikka. So o heɓoyi grâce awa. Mais yiltitagol kadi ñaawa, a yii ɗum. C'est fini. Merci MMB de l'AB, l'AB, merci. Sable ABB, merci. Donc, wota on yawito, s'il y a des problèmes dans votre couple, sachez qu'il y a quelque chose qui manque. Il y a un vide. Il y a un vide. Parce que jiwo on, so heɓi mbuuɗi, goɗɗo no transforme mo, waɗi mo lampu gerto, peut-être sa maman, ses frères, ma goɗɗo ko on fottata aduna. Parce que gorko ko ɓuri añude, ko nde o yi'ata debbo makko on na e makko fewti. Debbo ko ɓuri añude ko nde o yi'ata moodi makko na e makko fewti. Mais ko honno non mo kala fewtirta oya, mo kala annda e hoore mum? On annda hoore mon jawdi ari ɓisike ɗon. On annda hoore mon ɓikkoy ari ɓisike ɗon. On annda hoore mon jawdi ɓikkoy ari naati ɗon. Mais c'est l'explosion. C'est l'explosion. En wi'i, créer une vie à l'intérieur de laquelle tu te sens bien. Ko ni wuurirte, tu crées une vie à l'intérieur de laquelle tu te sens bien. Ɓe inni créer, ɓe naali a woni e ngurdam où tout va bien, ɓe inni créer. A o créé ɗo, ils ont tué ça dans la formation africaine. Waraama. Si Allah muuyi, si arsike no hawti, si Allah muuyi, Allah jonne juuɗe e ngaande e koyɗe e hakkil, joɗɗa kadi wi'gol Allah. Tu dois faire ta part du jeu. Hein? Sa faalaama ñaamude, iɗa anndi no ñaamirta. A yahay ka maakiti, a sooday piiwoy soodeteekoy, a aray mɓannindira piiji, suma sumito ɗon haa gayna defude. Tu as, pourquoi tu acceptes? C'est les règles de la vie. Pourquoi dans ton couple, hiɗa habbi ko kawtal ngal, ko neene ma, ko ceernoojo on, ko ustaasi? Ça marche pas. Mi haalnan ɗo huunde wootere. 95% des femmes wonɓe ka moccooɓe ɓen hannde, ɓe wondaa e jinna. Hiɓe wondi e gorko, ko gorko on woni jinnaaru maɓɓe ndu. Le démon, c'est son mari. 95% des hommes traumatisés au travail, hein? Ɓe nawna, ɓe nawna. Démon maɓɓe on, c'est madame à la maison. Parce que mi yi'aali ko ɓuri sattude, duwaaɗo ma protége'ude, duwaaɗo ma ɓiirande gonɗitaa ko on wullinay ma. Mi yi'aali ko ɓuri sattude, tuma jonnuɗaa goɗɗo giggol, o ronku ma jonnutude. Ça fait mal, ça brûle. Mi yi'aali ko ɓuri sattude, tuma wonɗaa jongalle e nder suudu, tawa an tigiri ko a jeyaaɗo. Tawa goɗɗo no jooɗii ka yaasi, no fempi ka yaasi to, no ɗubba ton botin. Et ça, ça marche dans ta famille, ça fait mal. Mi yi'aali ko ɓuri sattude, jombindirɓe ɗiɗo, tawa gooto anndaa oya, tawa gooto aanantaa oya, ka gooto protégeataa oya. Mi yi'aali ko ɓuri sattude, tuma ɓe ka yaasi wacci moodi ma, wacci ɓeyngu ma, hiɗa anndi ko c'est un démon à la maison. Voilà, quelles sont les solutions? Almo Balde, Abdoulaye Diallo, John Barki Soya, Mamadou Lamarana Dia, merci. Quelles sont les solutions? Koko mi atti on haalande kon ka laawol arano. Mawɓe men feƴƴunooɓe ɓen, no ɓe gollirnoo non, si a woopii ɗon a yii. Si a woopii ɗon a yii. Jiwo ma on, suka ma on, ka nder suudu ma, ko ton o formete. À l'enfance, entre 7 ans et 15 ans, ko ɗon needi ndin nanngata. Si woopii ɗon, lutti si neɗɗo on waɗanoyoy hoore mum travail ma. Haray jiwɓe mon ɓen ka nder suudu, onon worɓe, ka nder suudu, kenen ƴettee ɓe jiwɓe mon naɓoron ɓe ka golloton ton. Tentini Lagine ga, c'est possible. Ƴettu ɓiɗɗo ma o naɓaa mo kenen ka atelier ma. Kenen ƴettu o ɓiɗɗo ma jiwo, si tu es un chauffeur de camion, ƴawnaa mo ka oto wa ruulo yahon. O yi'a ko haa honto lettiɗa, naɓ mo ka boutique. So o ari o inna, "E jaka baaba no tampi." Ñande o jomboya, o annday ko honɗum gorko on woni waɗde ka yaasi. C'est très important. Ƴettu o ɓiɗɗo ma jiwo kenen, saafaa mo e nder du suudu. Ittaa mo yeeso o télé, ittaa mo yeeso kortokar. Naɓaa mo sur le terrain, o yi'a yiite ngen. Naɓ mo kenen o yi'a ko haa honto sonjiɗaa. C'est très important. Ñande o jomba, si gorko on aroyi kiikiiɗe, o jaɓɓoto mo. O jaɓɓoto mo. Mais si o woni ka suudu, hakkunde ɗon e ka école e ka duɗal, on holli mo aljanna tun, so o yewoyi ka moodi makko, so moodi makko jonnaali mo sifa ɗum, o ukkay on yiite. Parce que ɗum ɗo Allah. o yaway. Kala ko moodi makko waɗi haray o yawi. E hille, la vie, c'est des circonstances, c'est des hauts et bas. Kene no newi, kene no saɗi. Sukaaɓe mon ɓen ka suudu, ekkite paykoy mon koy kala ko debbo gollata. Eɗen yawiti ɗum, mais c'est important. Ekkutu o ɓiɗɗo ma gorko defugol, o yi'a honno wonɗa sumirde. Ƴettu ɓikkoy ma koy kenen booboy ma koy jonnaa mo, o jogito 1 heure, 2 heures. Ekkutu mo wuppugol, lootugol suudu. Yaadu e makko kenen ka maakiti arto. Seke ñande o jomboyi mo anndi ko honɗum debbo rondi. Himo anndi. Himo anndi ko honɗum debbo rondi. Si ñaametee on ɓannaama ka taabal, haray mo anndi wiigol madame merci. Mo anndi ko madame on rewi ton. So wii koye ɓikkoy makko, emo anndi ko haa on to koye ɓikkoy wondi e no sense, sonja aduna. Kala ko tawi an sonnaajo, ɓikkun ma gorun de 7 ans à 15 ans, ta welsindo e makko ɗo. Approche ce monsieur, ekkitumo kala arrangement nder suudu. Ko métier jonnuɗaa. Bewre iwa e makko. Faaminkinaare saafoto e makko. O wonata maréchal. Ko ɓen worɓe yiyata tawa c'est des hommes très sympas, douces avec leurs femmes. Parce que ɓe anndi, kala rewɗo e huunde no anndi. Honɗum waɗi jannguɓe men ɓen, woɓɓe maɓɓe c'est des vrais criminels, des vrais idiots. Parce que ɓe alaa expérience. Ɓe anndaa ko woni heege, ɓe anndaa ko woni tampere, ɓe anndaa ko woni kaso, ɓe anndaa ko woni baasal. Ça, ce sont les solutions. Solution ngo kadi no ton, annda an tigiri, huunde alaa ka hoore leydi ɗo ko ɓuray ma sonjude, hewtiti miijooji maa ɗin e jikkuuji maa ɗin. Non, buy e meɗen d'accord, ko kaari, ko kaari, ko kaari, ko ñande, ko jinna, ko société o, ko gouvernement o, ko moodi an, ko ɓeyngu an, ko ni e ni, ko mawɓe am, gasi. Min Cheikh Oumar Nawna Selli, mi innima, huunde alaa ka hoore leydi ɗo ko wonma tampinde hannde hewtiti miijooji maa ɗin e jikku maa. Hiɗa miijoo miijooji fenaandeeji. Fenaandeeji. An tun ko a calculatrice bonɗo. Kala yewtere yewtaande, a accataa nde ka nde woni ɗon, a waylay ɗum, waylita, wayla ɗum, waylita, watta yewtere nden doloke, ye! Subhanallah. Hiɗa anndi pellet, hiɗa wondi e jikku ñolɗo. Kono ñande o hiɗa fillitaade mo, hiɗa fillitaade mo, mais alaa gaño sona hoore ma. Alaa gaño, parce que alaa fiinaade. Au moins si mawɓe ma ɓen heɓanaali, goɗɗo okkataa ko mara. Ko si mawɗo ma no mari goɗɗum o okke. Si o anndaa huunde, o wattaama jonnude. Terto felugol ɓe, a hellifaama. Maintenant, si an a yani e erreur ji fiino, c'est-à-dire sa yehi e a waɗi gollal, résultat maggal yalti moƴƴa, tu arrêtes ça. A waɗi gollal, résultat maggal yalti no moƴƴi, fillitoɗaa ɗum ɗon, fillitoɗaa, mais y a pas de secret dans la vie. Hein? Kono ko accugol ɗum ɗon, acca hoore mum ɗon, ɗaɓɓa transfert. Hein? Ko ɗum ɓen tan masturbation intellectuelle. Hein? Acca responsabilité mum on ɗon. Transfert a naɓa nokku go. Ko ɗum waɗi les marabouts gagnent. Ils vont gagner. Ils vont gagner. Anndu tun huunde wootere, woɓɓe goo no ton, ɓe yaafinotaako aduna, ɓe reconnaissataa aduna erreur maɓɓe. Parce que c'est des condamnés à mort. Condamnés à mort. o yaafinotaako aduna. O reconnaissata kadi erreur makko. Sa wondi e neɗɗo, o yi'itotaako e ndaarorgal. Hiɗa mari golle. C'est un vrai travail. Ko ɗum waɗi ñaawugol ɗon, c'est zéro. Debbo no doit waɗde formation à part, gorko on waɗa formation à part, c'est tout simplement fii yo yi'ito. Parce que so yi'itike, ko kanko wata ittude. Ñaawooɓe ɓen ko goonga woni ɗaɓɓitude. Ka goonga yalti o dewgal ngal boni. C'est ce que je vous dis, la vérité. Ko julɓe ɗiɗo daraniiɓe haqqeeji julɓe, diina kan, c'est-à-dire diina no mari keeri. No wayi wa oto, oto no mari keeri e laawol ka dogata. So tawi noon otowal wonaa kan ngal duwa dogude ton, ngal woni dogude. Misal ngal acciti laawol ngol, ngal naati ka ɓuruure, ka laawol a yala. Hiɗa wawi arde ɗon waɗa ɗon koddo. Wonaa ka laawol o woni, o acciti laawol ngol, o naati ka ladde. Hiɗa wawi arde ɗon inna ko ɗo woni koddo, ko ɗo wonaa koddo, ɗo ko 50 dogata, ɗo ko 20, ɗo no dare, ɗo daretaake. Ça, c'est des conneries, ça. Lui, il est malade. Ka ladde o woni. Ɗon na ñaawoore. Ko anndingol mo, hey, ka ladde wonɗaa, tu es malade. Na ka laawol, ɗo oto dogata ɗo. Wota wullito pine ma on no tufi leggal no lanci pare-brise. Na laawol. Ko wonɗo ka laawol yewtetee ɗum. On se dit musulman, mais le problème est que on n'est pas pratiquant. Beaucoup d'entre nous. Parce que dewe ɗen no ton, gollidal ngal no ton. Sa waɗi dewe ɗen, a waɗaali gollidal ngal, le travail mo. Haray tu as un vide. Eɗa waawi créer ngurdam fotuɗam ka nder ngurdam ma, kono ko si tawi a waawi anndude ko a hombo. Oɗa kadi ko hombo. Le problème est là. Parce que buy e meɗen, nous sommes des narcissiques. Ko honɗum woni narcissique? Ko neɗɗo tawɗo imo añanɗo, imo concentré ni fop e makko. Nafoore makko nden ko ɗum o anndi. Ko hay bugagol tuuba, c'est son intérêt qu'il calcule. Il ne partage rien. C'est des narcissiques, ça. O felata hoore makko aduna, kanko c'est l'autre, c'est ko oya to, c'est l'autre qui a le problème. Jamais de la vie un narcissique no inna way, j'ai fait une erreur. C'est des gens ɓe ala sintere yurmeende. Sintere ɓernde maɓɓe nden no yoori ɓuri hayre. Donc, sifa ɓee ɗoo ko ɓee ɓe anndine, la vie, c'est le partage. Le couple, c'est le partage. Le couple, c'est sympathie et autre chose, c'est l'amour. Ka lannode yewtere men en innay, si a wondi e goɗɗo, si tawi a wonda e makko ko ya change direction ma mo jokkuɗa moƴƴo on, wona giggol. Si tawi ko ya wondu e goɗɗo, ko ya change valeur ma on, change a dimu ma ngun, change a diina ma kan, tertoɗa Allah ma on, wona giggol. C'est un narcissique. Si tawi a wonda e goɗɗo, ko ya hawku hoore ma, ko ya hawku hoore ma, ko ya hawku rêve ji ma ɗin e biiji ma moƴƴuɗi ɗin, wona giggol, na dewgal. Si tawi a wonda e goɗɗo ko ya moɗu goonga kan, goonga haaletaake, ko ya moɗu, wona neɗɗo wonduɗa e mum, c'est un robot, c'est un danger pour toi. Si tawi ɗa wondi e goɗɗo, yurmeende alaa hakkunde mum, wona giggol. Hara ya anndu hiɗa wondi e neɗɗo guddo, bonɗo, woni ko debbo, woni ko gorko. Ɗaɓɓugol ñaawugol hakkunde mon ko ɗaɓɓugol seedigal mon, ko fenaande jokka. Gooto kala e mon no duwa ƴettude formation, nokku o ka ƴettiri fii yo anndu hoore mum, waawa ƴettude ndaarogal ndaarto. Merci Thierno Youssouf, merci Thierno Diallo d'avoir partagé la vidéo. Hara en wi'i, créer une vie à l'intérieur de laquelle tu te sens bien. Woni ko e golle wonɗa, woni ka couple, woni ko goɗɗo wonduɗa, tu dois créer ça. Moi, à chaque fois que je ne me sens pas bien dans une situation, je prends de recul. Mi yaha mi change formule on, mi ara. Non, non, je reste pas là-bas. Si je ne me sens pas bien, je prends du recul. Mi ƴeɓito, mi ndaara ko honto mi tappi tappaaki, ko honɗum mi waɗi waɗaaki. Après, je viens. Si ƴettaali kadi, mi yiltito. Je reste pas là-bas. Moi, je suis pas un mouton, hein. Je reste pas dans ça. Tu es avec une femme, tu es dans un boulot, tu te sens pas bien. Yiltito kadi. Yiltito. Soit tu fais une formation, ou tu prends des renseignements, ou tu changes la forme. Mais ta won ɗon. Parce que sa woni ɗon ko stress créata. Ça crée stress. Hiɗa mari hormone ji détruisayɗi ɓanndu ma ndu complètement. Donc, merci Aliou Diallo Sow, ko heɓno nde ɗo yewtere ko Nawna Selli depuis Conakry. Meɗen salmina client ɓe amen ɓen fop e nder aduna o, wonɓe e nder Lagine, wonɓe ɓaawo Lagine. Merci Mamadou Lamarana Dia, tokko ka wonɗo meɗen salmina, wontirɓe États-Unis, wontirɓe Angola, wontirɓe Mozambique, wontirɓe Gabon, mo Souleymane, wontirɓe Côte d'Ivoire, Mali, wontirɓe Tuge Koyin Kollangi, wontirɓe Laafu, wontirɓe Konjoya. Nokku o ka wonɗo e nder aduna o, meɗen salmina on. Ko heɓno nde ɗo yewtere kadi ko Nawna Selli depuis Conakry.